weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayela gambi bafata dinguiraya fallema kon waktu yoni ha to ñoro kame masina ha to jombuko ene jeeya e gardidi kabruji men malinaɓe finoɓe dakar moɓodiri hanki mbaɗi haalande mumen to ñiɓirde frappe gam hollirde metti mumen faade e CEDEAO to leydi Mauritanie caggal horejo leydi Ghana ne noddi horejo leydi Mauritanie woneli jagorɗo hakkude leyɗele makko ne tawe toon to lamorgo leydi Mauritanie to leydi Mali Sarifa Boya Haydara waɗi hanki erago muɗum gam oɗo sa artude ko fata banggue embargo baɗaɗo e leydi Mali e rima ɓiɓɓe malinaɓe kala nde jaltata e booli kam e guure kala oɗo sa gam moɓodirde wonde neɗɗo goto to Guinée Conakry laaɓe finoɓe toon ɓe hanki moɓodiri kikiɗe gam wadde seppoji mumen hollirde mette mabɓe kene wona joni duuɓi sappo e goho ɓe ngala kuɓɓam ndewɗam lawol to leydi Côte d'Ivoire gouvernement o jabtima yoga e konnguli gam wiyede ko malitini e caɗele ko kala kaggulaɗe mo Côte d'Ivoire matin ko ɓuuri ɗum ɓe garti loi ko loi tana to Burkina Faso Nigéria ha fayma to Éthiopie Cameroun kame Égypte ha to Tunisie Togo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen maître Adama Baldé ko guindiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗadure koni maître Adama Baldé ko consultant ko assistant international maître Adama Baldé ina yawrani ɓen dépose ɓe kayitaji men ɓe noon ko hebde kayitaji ne dépose kayitaji men ne jooɗi ne padi résultat ji omo yawrani kadi ɓen ɗaminiɓe yaade dépose oyde kayitaji men maître Adama Baldé ene yawrani kadi ɓen jiɗi ɓe renouvelede kayitaji men ene jogui kuluhuli so jeehima kayitaji men tette omo yawrani kadi ɓen ɓe kayitaji men tetta ɓiɗide e juuɗe laamu maître Adama Baldé ene yawrani ɓe ɗon koɓe hebde contrat ji jokkodire makko joni joni keeɓa contrat ma hano hannirta ni maître Adama Baldé ene yaawi addude pamodiral hakkude gollotoɗo e patron mum walla hakkude patron e gollotoɗo mum maître Adama Baldé an donkude hebde golle waɗa feere jokkodira e makko joni joni keeɓa golle hano hannirta ni maître Adama Baldé ko assistant ko consultant on joguiɗo caɗele hakkude mum e joom suudu mum walla debbo joguiɗo caɗele hakkude mum joom galle mum jokkodire maître Adama Baldé joni joni o moƴƴitina galle ma hano hannirta ni maître Adama Baldé ene yawrani on joguiɗo caɗele hakkude mum ɓesgu mum e joguiɗo caɗele hakkude mum e galle mum jokkodira e consultant assistant maître Adama Baldé o haalama no mbatta o wasiyuma o wajoma joni joni hano pama mamdira galle ma no hannirta ni maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji ɓen asoɓe kanŋe ɗon koɓe yitade koye mumen e ñamminoɓe asoɓe kanŋe ɗon ke yitade koye mumen jokkodire maître Adama Baldé joni joni mbiya alhamdulillah maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saahaji omo tawe to Mbacké Demboul waɗɗani daral Bali so tawi a waɗi 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 33 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83 ko numéro ji makko téléphone ko numéro ji makko WhatsApp sa yi kadi hello YouTube a waɗi maître Adama Baldé jeeganen fula ɗum a yi tan golle payidinde no fewi e nete ɓosoje nde o gollata maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo woni piro koyɗi moƴƴuɗo longal joom istin jaam ha timmi maître Adama Baldé badden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Oceani. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e tati silo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo men Saydou Abouba eɗen garta e fedde heblo sukkaɓe Afrique walla mbiyen catal has SA ngal sengo leydi Côte d'Ivoire aɓe eri kala ɓiɗɗo pullo Afrique najo pinowo nder leydi Côte d'Ivoire aɓe teddiniri ɗum aɓe tintiniri ɗum yiddeɓe wadde jonde mabɓe ñande 16 nduɗo hen lewru ndu gonɗen woni alet paɗuɗo henno so jomiraɗo a haaji nden jonde noon waɗata ko toon to Abidjan kala noon jiɗɗo tawtorede jonde jokkere enɗam fedde heblo sukkaɓe Afrique toon to Abidjan leydi Côte d'Ivoire mbatta ko 07 09 76 69 85 nottatoma ko Djibi Ndiaye ɓuɗandirede américain walla mbaɗa 07 07 27 32 10 nottatoma ko biyeteɗo Djibi Soumaré oɗon nodda e keewal nde bandiraɓe kala mbawata nottade catal heblo sukkaɓe Afrique sengo Côte d'Ivoire kabruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal no woyi wadde jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal oɗo saha subaka kala so andinde yimɓeɓe oɗo henna mboros hande tonguɗo gueɗe kewɗe ɗo yarata e nder leydi Sénégal o holliti ñalawma hande o walla subaka hande o woni ko ƴewda ko ujunnaji ɗiɗo e temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e ɗiɗo neɗɗo tawa ene jogui oɗo henna mboros ko temedde jeegomo e jeetato neɗɗo capanɗe joyo neɗɗo ko memodirɓe joguinoɓe oɗon ñawa temedde joyo e capanɗe joyo e jeetato ko raɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumena kene foronde temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e joyo neɗɗo celli keeɓi cellal men koti galleji men kene wona yimɓe jeetato ken wona yimɓe jeetato ne tampima ballite fofandu yimɓe ɗiɗo mba sipittali mumen ujunnaje nayo e temedde jeeɗiɗo e nayo neɗɗo saaha ne tawi e cuuɗi safara ngam safrade oɗon mboros mawɗo leydi Sénégal batu jagorɗe hanki ngam teskede jagorɗe kewɗe ne tawi e nder leydi Sénégal ngam wadde campagne uji mumen batu jagorɗe hanki mawɗo leydi o caggal nde o salmini o duwi ngam erade jaam e kisal e ɓerɗe yimɓeɓe kala kono kadi o arti oɗo saaha e hollirde boowal ngarɗungal gongal e mahede toon to Diamniadio woni stade jaaduɗo e jamanu o holliti on stade gasata ha laaɓatene kadi hollirte ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala gasi ha laaɓi ko no gasi ɗiɗi lewru février fandu so jomiraɗo hoddiri mo ganduɗa boowal hayre mum fawa ko ñande nogas lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas taw kadi mahdi mum kala so rendi wona tan ko duuɓi ɗiɗi ko wona ɗum ko noon kene wona capanɗe joyyi ujunere neɗɗo place ene wawi tawede e nder oɗon nokku ngarɗuɗo taw ko jaaduɗo e jamanu mo ganduɗa jar mum ma won temedere capanɗe joyyi e jeegom milliard taw koye koppareje France CFA joni koye Sénégal keddoɗen batu jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi arti wonande ɓeɗo henna taw ko tambiɓe nden kay kisal wiyeteɓe ASP ɓe ganduɗa ko fate banggue contrat ji ɗiɓe cifodirno koko gasi haalaɓe ñande 31 décembre mayduɗo hen ndu guila nden noon ɓe kollitino yiddeɓe ko jokkude gollade kamɓene koɓe joom en sukaɓe e rewɓe kala ɓe jiiɗa jooɗade taw ɓe gollani kono noon caggal ɓe natanino hofgo mabɓe balɗe tati mawɗo leydi ndi noon nani gulali mabɓe ñande 5 e jeeɗiɗi hanki mawɗo leydi ndi siifi gam ɓeydandeɓe e contrat ji mabɓe lewru walla mbiyen hitande jafoɗon hitande ɗo ha 31 décembre e nder ndeɗo hen hitande nde gonɗen ko nden happo gassoyta joni koye Sénégal keddoɗen teskede kareli e fitinaji ko fate banggue dawrugol leydi Sénégal ha tentewɗo hen campagne ɗum ko caggal pelɓodiral bannogala ñande aset jewtuɗo hen o taw ko toon to Médina yaadiɓe Bamba Fall taw ganduɗa ko ɓen wannoɓe toon yoga e fitinaji ha mbawi jaggede hen darinoma hanki yeeso ñawowo ñawore mabɓe disnama ha ñande 14 woni ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ɗum noon ko pelɓodiral hakkude yaadiɓe Gemsa Bappo kam ene wondi e Benno Bokko Yakar gam teskede kala saha ɓerɗe yimɓe ko kewɗe fitinaji kala tan ɗoɓe kawriti jibinta ko kareli kam e caɗele kala
malinaɓe taweteɓe leydi Sénégal taw ko iwɓe toon to bugni ɓuuri hen hewde kamɓe noon hanki ɓe mbaɗi jonde mabɓe toon to ñiɓirde FRAPP France Dégage nden jonde noon ko artude e konguɗi mabɓe mette mabɓe faade wonande ko CEDEAO yowi leydi Mali uddi keeri mum ha tiiɗi ɓe kolliti ɗum noon wona beelema tene kadi ɓe jaadani hen hay seeɗa aɓe mbiya tan wonande leyɗele CEDEAO nde mbawata ittude ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade kono kadi ɓe kolliti ɓoyata maɓe jippoye boli Dakar ngam hollirde mette mabɓe kono ɓe kollitani ko hol on ñalawma ko hol on happude ɓe jippoto ngam andinde wonande ɓe beltanaki no fewi kono kadi ɓe beltini ɓiɓɓe Sénégal naɓe won hen e hewɓe ene jaadi e miijoji mabɓe ha joni koye Sénégal keddoɗena keerol hakkude leydi Sénégal kami Mali teskede camion ngaji Sénégal naɓe nan to hen juuki o to hen banggue kono ne kadi oga banggue ɓe Mali naɓe keerol ngol ne deeƴi haydara yahata kono yoga e jandili kollitino hanki won e camion ngaji seeɗa gonnoɗi o to hen banggue ɗaccita ɓe niti ga en hayso tawi woni en keɓani ko ɓuuri hen labde walla ni a limore ɗiɗon a camion ngaji inde makko ko Modou Diouf liggonono koye magasin chinois goto caggal lebbi ɗiɗi nde o resi mataw kadi o hatujini e haalis e kala sa noon o watti so tawi woni omo udda magasin o wooda ko dirtini waɗa e sac makko mawɗo o nawa o fayi to jeere Thiaroye ngam yeeyi toon gueɗe cewɗe no fewi kanko chinois noon nde o teski gueɗe makko ne gujje o dañi wadde peeje ha wawi jaggude on caggal noon ñalawma hanki o ñande sappo nde wo nawi on to yeeso suudu ñawore ñalawma hanki sappo e ɗiɗi on ñawore mum yani lebbi jeegom e kaso hen lewru wotru ko ferme o yiyata nangue o holliti noon koko resi ko tan dépassement ko kala ɓeydi ngam yidde oɗo saaha moƴƴinde galle makko wujji ko kala so rendi ma won temedere ujunere lebbi jeegom e kaso heɗe mbiya neɗɗo tan gollade ɓuuri biftade kaki janani walla wujjude ha tenti so tawi neɗɗo hoolimama resdima gollal muɗuma goɗɗo taƴanaɗo duuɓi tati e kaso koɗo hen babiraɗo joom galle jarowo e duuɓi capanɗe jeegom e jeegom mo ganduɗa woni gurdam mum kala ko golle laggu laggu ko mbiyata business ngam wahlidde ko fate banggue tampon ambassadeur mo leydi Italie ngam fewnande yimɓe kayitaji ko fate banggue kayitaji jibinande wadde en oɗon caché ɗum noon ko guila tan hitande ujunnaji ɗe sappo e jeenayyi a Diallo o dañino fewnande ɗum kono ne kadi o fewnani kadi BK caggal noon BK kayitaji fewnaɗi nde ƴeewa tawati ko fo kayitaji ɗum noon wonande ɓen liggotoɓe oɗon fannu ɗaccani ɗum ha gulliti ñawoje cuuɗi ñawoje ɗe leydi Sénégal mbawi wadde loskoji hawwiya teeb ñawore makko yani mo lelo duuɓi tati e kasso caggal golle makko to Touba wonande cukalel almudel jaltunogel aduna toon to Touba ɗum noon ceernajo guila tan jaggani tawi juuɗe ɓe dadi ɓe panno ko ha autopsie o labta ceer autopsie o noon hollit cukalel ngel koko fiya e hoore tene kadi koko gaña nder ɓandu mum gañande musde no fewi taw en ko piile jeeyi sababu hangel yalti aduna e oɗon daara kanko ceernajo noon caggal nde losko waɗa e makko o holliti tigui o dañino fiide ngel caggal nde ronki huñade wonande windande maggela oɗo sa noon yamirore heɓama yo ngel wire kono kanko ceerno mo fadi loskoji ɓurɗi loggidde ngam ɓenninede Modou Fall ɓurɗo andirede Boy Djiné mo ganduɗa kala nde Dumba heewi ko dogde dogui e kaso kene wona laabi sappo e tati e nder diwan Ziguinchor ñande jeenayyi ko hanki fonno wonde ñawore makko ha laaɓa kono dirtinama ha jeenayyi lewru février sen giwi to Sénégal paɗena ko toon to Mauritanie to leydi Mauritanie teskama hanki Mauritanie toon to Cameroun caggal nde ɓe kippodiranno hakkude mabɓe équipe mo leydi Gambie caggal nde ɓe jinno yimre gendi mabɓe yimre gendini noon dañama juumede laabi tati wonande yimre adinde ko nden waɗande nden kuppa dañi kadi laabi tati ne juuma ha ganduɗa ɓen fettiyankoɓe koyemen kañumen koyemen ɗeɓi hersude hen ɗeɓi ande hen seeɗa wattidi ko macce o fettude taw Mauritanie yimre gendi mum yimaka toon to Bowal ngal leydi Cameroun ɗo ɓe kippodiranno hakkude mabɓe e leydi Gambie ɗum noon ko jumre mawde no fewi to leydi Mauritanie keddorɗen ko fate banggue ndafu coronavirus ujunnaje jeegomo e temedde tato e capanɗe tato e nayo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani joguioɗo hen boros ko yimɓe ujunere e capanɗe jeenayo e tato kene fotto wonde temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e jeeɗiɗo
keɓi cellal mumena yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumena caggal nde hoorejo leydi Ghana woni Nana Akufo Addo nde o noddi gonɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Cheikh Al Ghazouani nde o jokkodiri e mum ko fate banggue kaldigal téléphone wonande oɗo saha leyɗele CEDEAO jowi leydi Mali ngam fammindemo wattidi konnelde jagorɗo hakkude leyɗele makko kanko on lamɗo leydi Ghana jagorɗo hakkude leyɗele o tawama toon to Mauritanie ngam haaldigal o dañi joɗorade mawɗo leydi ndi yettinde battakuji makko e jokkodiral hakkude leydi Ghana kame leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon kanko on jagorɗo mo leydi Ghana o wattidi joɗorade koye nanɗo makko jagorɗo mo leydi Mauritanie ko fate banggue toɓɓe jokkodiral golle kame jeeygo hakkude leydi Ghana kam ene wondi e leydi Mauritanie ko noon hoorejo leydi Mauritanie ala taw ko arti ko fate banggue gonangal hakkude mum e leydi Mali ko ay wonde kala ma en gartoy hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to leydi Mauritanie yonnani hay seeɗa wonande tournogola navera mo Emirata taw koye maaje Yemen e wiide jagorɗo leydi Mauritanie hakkude leyɗele taw koye maaje kaɗɗe ɗe Yemen nokku bireɗo Hudayda ko toon Hudayda ko toon kaɗon laana yilta taw yilti ɗum ko ɓen Rebel Houthi en ko ɓen jilti kan laana taw wonen ko matériel uji jonɗi no fewi panoɗi tan to Emirata oɗo sano ɓe kolliti hen kamɓe laamu leydi Mauritanie mette mabɓe to ngawle eɗen gandi wonno toon ɗiɗo dumunnaji kala ko haalulaji ko fate banggue leydi ngawle caggal nde gorko joom ngaalu e ballal yoga e ɓen dilloɓe administration jinno tigui tettude leydi ngawle gam tottude gorko joom ngaalu wawa gollade ndin leydi dañi noon pelle yiɗɓe jaam rende leydi mumen mbaɗin hen seppoji ha ganduɗa guila tan jeeɗiɗi lewru décembre woni mabɓe nangganoɓe nawa toon to hooso dumba toon pelle jokkere ndam pelle darnide haqqe innamade en kamɓe ngawlenaɓe ko taari ngawle kala ɗaccani tene kadi ene daari jamma e ñalawma gam oɗo saaha beele leydi mumen wasa tettede kono ne kadi ɓesguji men jaggaɓe dumba toon to hooso nde wawata ɗaccitede ñalawma hanki onon woni ñalawma polgu caggal nde hujjiyanko mabɓe kolliti wonde ɓe ɗaccitama kono ne kadi gueɗe leydi ndi kala oɗo saaha yowama ha hunde kala yurnite ɗum noon eɗen gandi leydi waalo ndi ko leydi moƴƴiri ndi ganduɗa so tawi ilam naati yalti sa jabbi a luwi a awi a wekki tan a hootat galle ma ha coñal a sohlani ndiyam ndin leydi noon welani tan neɗɗo mum guite mum merno ha ndin leydi tette juuɗe mum caggal eɗen jogui sagataɓe worɓe e rewɓe e nangue kala eɗen jogui hande ngaaluji keesuji holko haaɗi en gollade haade woɗɓe garde tetta tene kadi ko toon gueɗe ɗe kala kula woto fayoyde to leydi Mauritanie keddana joni ndenka to leydi Mauritanie keddana joni gartaten ko toon ndenka e kisal ɓeydede hakkude keeri leydi Mauritanie kame leydi Mali kame leydi Sénégal nden jonde noon ko hanki fuɗɗi kono ko hande sappo e tati woni jonde nde tigui rigui ɗum noon ko koninkoɓe leydi Mali iwɓe toon to Kaya e koninkoɓe Sénégal iwɓe to Tambacounda kono ne kadi koninkoɓe leydi Mauritanie taweteɓe to Seyli Babi kamɓe kala noon jonde mabɓe ɗon ko jonde yidde jokkodiral e rende keeri hakkude Mauritanie Mali Sénégal kono kadi ko yidde tigui jokkodiral ittodirde kumpa wonande ɓen yeyoɓe drogue kam e ɓen taccinoɓe gueɗe kalaɗe kala haaɓe ɓuura wawde rende leyɗele mabɓe kala autorité de la jeune France mo Nouadhibou yiddeɓe oɗo saaha ko booli Nouadhibou ha tenti jeune France nde ɓuurata wawde ngarɗude yodde kala kay naɗɗo nokku o mandu kam ko nokku pewɗo gam yidde laɓɓinde ɗum ha ɓuura fewde kono ne kadi wadde hen décoraji ha ɓuura jalbude police mo Mauritanie fawi juuɗe mum toon to joyrata worɓe ɗiɗo yimɓe ɗiɗo pawama toon juuɗe mumen ne tawi nder capitale Trésor ko toon ɓe nangaɓe luwi galle goto galle onon ɓe waɗata toon ɓe ndefa toon ko produit ji ɗi moƴƴani ko ɗum woni koɓe jeeyata eɗen gandi ɗo saaha hewɓe ne ndefa produit ji fewnude cabune tawbaɗen ko produit ji sa waɗe ɓandu ma fuɗɗata lerde puɗɗat ɗelkude wara ñifa puƴe ma kono taw woni koye defde ɓandu ma addayma cancer ɓurɗo bonde walla yaabo addema uube ɓurɗe bonde walla ni pewna crémaji ɗi ganduɗa sa foppima so ɓooyi a yodat so ɓooyi gona neɗɗo luuɓowo walla fewnude gueɗe goɗɗe taw ko poɗɗe ɗe ganduɗa ko drogue woni nder sa yari tan kala ko musannama dartoro ɓe nanga koye galle goto toon to joyrat oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe haade mabɓe ɓenninede e yeeso ɓen loskoɓe sengi wi to leydi Mauritanie paɗena ko to leydi Mali ɓattake
mohammed cheikh woni sharif boya haydara batake makko hanki caggal haalande makko noon ko artude ko fade bange jowgol leydi mali taw yewi ɗum ko leyɗele sedyawo holliti caggal batake makko o ko jangtade inde jomiraɗo ko noon kadi julde annabi o tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam erade mo ɓiɓɓe malinaɓe kala nde daroto gummo daro gona neɗɗo goto kamɓe kalde ɓe nangodirta ɓe jalta guila e booli ha e guure kala nonne kadi ɓeɗo henna dariɓe ne mballa añɓe mali nde ɓen añɓe mali mbasata dañde sagoji mumen e mali wo hollitinoɗo embargo ne wawi muusa seeɗa kono noon mali wattinto ko mosde so tawi enen kala en denti en nangodiri en goni neɗɗo goto ko konguɗi makko kanko wonande sharif boye mo haydara ha joni to mali keddotoɗen gartaten koye oɗo hen société woni entreprise biyeteɗo entreprise tuguna agro tuguna agro kamɓene ɓe mbaɗi golle payidine no fewi gam ittude ɓe kene fotto wonde 5 camion oɗo saaha totti ɗum jagorɗo ko fate banggue commerce gam ɓuura ɓattitade état o nde ɗin camion ngaji gonata camion ngaji gaddoyoji guura taw koye leyɗele jamiraɗe ɗen leyɗele ɗe jokkodirɗe e leydi mali woto leydi mali tinde ɗen caɗele Salif Keita yimi yanke ngana kañumne yaltini konguɗi mum gam hollirde ne wonde Assimi Goïta erin ɓiɓɓe malinaɓe kala nde gonata neɗɗo goto ɓe nangodira ɓe gona neɗɗo goto beele ɓe mbawa folde añɓe fayiɓe e dow mabɓe to Belgique malinaɓe finoɓe toon to Belgique kam e Afrique naɓe hewɓe tawetoɓe toon kala kolliti toon to Bruxelles ñande tan 15 nduɗo lewru woni aset padro henno maɓe moɓodir kamɓe kala gam hollirde mette mabɓe e wonde caggal mali e oɗo saaha e wasdeɓe yadude e CEDEAO jagorɗo mali ya ngara woni Dembele Medina Sissoko kañumne woni jagorɗo ya ngara wo holliti mette makko faade laaɗo ndiwowo ka leydi France caggal nde laaɗo ndiwowo ka leydi France holliri kañumne yowi laaɗi mum faade toon to Bamako taw kadi ganduɗa ɓamdani e leydi mali haydara ɗum noon ɓe kollite mette makko siftinde on ñalawma hanki o leydi mali hollitino guila heccanki jamma wonande leydi France yaɓɓi loi yaɓɓi kuulal caggal nde itti laaɗo mum ndiwowo ñande 10 nduɗo hen lewru toon to leydi Côte d'Ivoire ha toon to gawo iwi toon kadi rutti taw koye nder jamma goto ɗum noon ko yaɓɓude loi tigui rigui wonande jegle mali hanki fetti jafoɗon jegle mali hanki fetti futti koyguel mum beñiguel no fewi hakkude muɗum e leydi Tunisie kono kadi waɗi haala mawka no fewi to banggue arbitre kono noon Saydou Keita fettiyanke ngana oɗo saaha taweteɗo e ndafu coronavirus windi ɓattaki mum faade wonande fettiyankoɓe leydi mali nde ɓurata dadade ha ɓuura kadi wawde folde gueɗe kewɗe embargo baɗaɗo e leydi mali hayso tawi woni mali matin caɗele e wiide jayde mali acti leyɗele kewɗe taariɗe leydi mali kañumene koyemen matin caɗele no fewi nde tawno leydi mali ko tini caɗele ko kala caɗele ɗe kadi ma dutto e hoddiɓe mumen ha joni koto leydi mali keddoɗen Mauritanie naɓe finoɓe leydi mali kañumenne hanki mbaɗi ɓattake mumen erima wonande ema ndendu miijo ndenda anniya ndenda kadi golle e leydi mali kala ko mali sohli kamɓe Mauritanie naɓe taweteɓe leydi mali aɓe piiwi wallodirde leydi mali kono kadi kamɓe Mauritanie naɓe taweteɓe leydi mali ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde ɓeydata jokkodirala hakkude mum e leydi mali kamɓe Mauritanie naɓe taweteɓe leydi mali ɓe erima cetal CEDEAO nde wawata ittude oɗo henna embargo ko ɓuuri yawde e yaccade to kajolo toon kadi teskama toon ndaf févre goto garɗo toon ɓuuri teskede koye rewɓe e sukaɓe wi noon ko directeur tambiɗo wonande suudu safara taweteno toon ɓe kolliti wonande saaɓe eri laamu ngu nde wawata wattude hen haqqille mum no fewi sen giwi to leydi Mali baɗena koto Guinée Conakry gonnoɗo hoore jagorɗo e leydi ndi woni Lassana Kouyaté gartuɗo e nder leydi ndi ko ɓooyani yaltini konnguli mum ɗin konnguli noon ko hanki wo yaltini ɗum faade leydi ndi wonande laamu transition ngu leydi Guinée Conakry e rima wonande ma wat dialogue national e nder leydi ndi kala ngam kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala nde mbawata weldidde wo holliti ɗum ko hunde moƴƴude kono noon Guinée ko deftere mawde no fewi nden deftere noon kala ɓiɗɗo guinénajo
ene foti pidde deftere nde janga ɗum nde taw noon histoire uji mawɗi ɓennude e nder leydi Guinée sa yi ɓiɓɓe guinenaɓe donki wonde neɗɗo goto ko alay saago ñawande gonnoɗo nde ɗe cafre so ɗe caframa yimɓeɓe ciftini ha moni kala ande ɗo hetti e fenade ɗo ko nden leydi ndi wawata yaade ko fate banggue kaldiggal soɓe mbawi wiide tan pullo o yo wonto mallinke mallinke yo wonto susu yo wonto goɗɗuma taw ganda deftere nde janggaka ko alay saago deftere nde a jangge e wiide konngudi makko laaɓe seppo kikiɗe hanki kirɗo seppo ngo noon ko wullitade catal tammi ngala kuɓam ngam leydi ngal leydi Guinée Conakry ngam hollirde ken wona joni duuɓi sappo e goho ɓe jogui caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue courant ala kala ko jiɗɗa wadde frigoji ma kala ko gumaniɗa courant nde wonata tan ɗum ɗo tawat a yeehi bolol mum to kanka ko jangguinowo goto waɗi toon viol cukalel dewela jarawel e duuɓi jeenayyi caggal nde sukaɓeɓe kala jalti école nden wona guel toon guel nde arti galle ene manki fewnitade no fewi no wayni haalani nene mum neniraɗo nde haalani babiraɗo noddi ngel hersi haalde ko ɗon woni babiraɗo e yummo e kanguel kala nde ɓe jeehi école ɓe tawi école o uddi koni woni ɓe jeehi noon to hôpital tawa cukalel ngel ene waɗi gañande ko nden noon ɓe mbawi addoyde kayitol ɓe noddi directeur ne noddi jangguinowo fuɗɗinoma wulde kono caggal no wattidi ko wiide mataw ko seyɗani no woyi wiyede e kala sahani oɗo saha mo tawe e juuɗe dadiɓe sengi wi to leydi toon to leydi Guinée paɗena ko toon to leydi Côte d'Ivoire FMI ko catal tammingal monétaire ko fate banggue ñamlude koppereje ɓe kolliti maɓe mbaɗ ñalɗi mabɓe ɗin ñalɗi noon maɓe jilla to leydi Côte d'Ivoire ñande 26 lewru janvier ndu no gonɗen ha fama 3 lewru février ngam wadde audit noon ngam yurnitade golle dendaɗe hakkude FMI kame laamu leydi Côte d'Ivoire tente société ji kame entreprise aji kala golle mum eno yarata ko fate banggue no gollorte ni kala gouvernement leydi Côte d'Ivoire yidde mum oɗo saaha mo gonɗen ko ɓeydade garɗinde gurdam infirmier ji taweteɓe hôpital uji ngam teskede no ɓe gollitini golle ɗen ɗeɓe anade seeɗa ngam yurnitade ƴewde so tawi ɓe jogui hebloji moƴƴi no fewi kala hen ngakkiraɓe beele kadi mbawa heblede taw ko hebloji moƴƴi no fewi gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire arti jabtade yogay konnguɗi bindeteɗi e médiaji ha e réseaux sociaux kala kaliteɗi ko wiyete wonande Côte d'Ivoire jeeyi sababu ha Mali waɗa embargo ganduɗa tene kaggulaɗe woni port mo Abidjan ko on tigui wonata gurdam leydi Mali gurdam leydi Côte d'Ivoire ɗum noon kala ko Mali tini ma Côte d'Ivoire tin ko ɓuuri ɗum laamu ngu noon jabtima wona to banggue faggudu haala wona to banggue économique haala ko leydi Mali nde wata dañde lamɗo taw ko civil wona lamɗo koninke nde tawno koninkoɓe koɓe mbiya ɗofta ko ɓe jaɓani ɗoftade ɗum noon wona leydi Côte d'Ivoire waɗi ɗum ko cetal a CEDEAO sengi wi to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Togo jagorɗo jangde mo leydi Togo holliti laamu ngu peeje mawɗe poti ko ƴettede gam teskede jangde sukaɓe rewɓe ne ɓuuri yattirde caggal e nder leydi Côte d'Ivoire hitande 2021 ɓe teskima ke wona 1,449 ɓiɗɗo debbo woni ko ƴetti reedu hakkude jaarowo e duuɓi 12 e duuɓi 16 tene kala hen cowiɗo ko ɗon tan heewi rewde jangde mum bonora kono kadi biteɗo Hadja Aissatou Ba Sidibé taw ko docteur mo UNICEF o holliti e nder hitande wotere ɓe teskima ke wona 1368 sukka debbo acci école ɗum noon so tawi ɓe dartaki wonata hunde moƴƴude no fewi catal SADC woni catal Afrique banggue austral wannoɓe jonde mumen hanki toon to Malawi ko fatte banggue gurdam leydi Mozambique ngam teskede pejoɓe ngam teskede ɓen wiyeɓe ko jihadiyankoɓe ne kewi e nder leydi ndi ha ganduɗa Rwanda ettine kene wonate ujunnaje tato koninke ngam neldude toon wallidde laamu leydi Mozambique ɓe kolliti oɗo saaha maɓe keddo toon maɓe ɗaccu toon ɓen koninkoɓe ɗo e lebbi tati goɗɗi beele kadi Mozambique ene wawa yitade hoore mum to Nigéria gila tan 5 lewru juin hitande 2021 gila ndena ko fate banggue site biyeteɗo Twitter woni ko yowa gila nden yowa no artirama ñalawma hanki o hewɓe noon e nder leydi ndi kolliti ko arti ko ɓe keeɓi en beele mabɓe no fewi tenti noon e ɓiɗeɗo Kasifi Imowa Abdoullah holliti kanko ardi oɗon site on banggue kala ko fate banggue entreprise aji mabɓe kala koko dartino kono sa ɓe kolliti en beele mabɓe jeyno sababu noon ko luural hakkude wonde oɗon site kam e laamu leydi ndi caggal nde ɓe dokkirno toon
kabruji e kala sahaji gonɗani to Burkina Faso kippo leydi mabɓe aɓe jogui zuruji 4 taw ganduɗa ko ɓurɗi teskade ɗen zuwaruji noon ganduɗa ko ɓeena testaɓe tawa enen jogui oɗon ñaw coronavirus ne hen capitaine équipe mabɓe to Nigéria kedde Nigéria duttorɗen toonne kadi ko église goto e nder état mo delta no ko biyeɗo asba ko ɗum tigui woni ko derguiti toon yimɓe tato sukaɓe ɗiɗo e debbo goto mbasi hen pittali mumena to Éthiopie robel motiggere ɓe kollitiɓe tetti guure mawɗe ɗiɗi ko wayno Salamata e ko nokku biyeɗo Wadja kono noon armée leydi ndi holliti ɓe tettirani gam sembe ɓe tettiri ko kamɓe armée leydi ndi oɗo saaha koɓe deƴƴo ɓe keɓani yamirore yoɓe pellu walla ni yoɓe darto robelo taw yamirore fonde iwde toon to Addis Abeba kono noon oɗo saaha armée oji dimum ko dialogue kaldigal jamde artata toon to leydi Éthiopie to Cameroun hanki kippodirala hakkude leydi Mali kam e Tunisie waɗɗani nokku biyeteɗo ɓe kippodiri ko nokku biyeteɗo limbe noon ene tawe e nder nokku angal fonen waɗɗani toon no fewi ken wona 25 kilométre nokku biyeteɗo Bouweya waɗɗani bamen ɗa hanki koninkoɓe leydi Cameroun nangodiri e ɓen wiyeɓe komin ko rebel mo angal fona ɓe dañi fellodirde a ganda tato mbasi toon pittali men taw koye ɓen séparatiste en mbasi pittali men hewɓe hen gañima hen no fewi kono stade o waɗa koye ndenka timmuka no fewi jeeyi sababu noon hewɓe fonnoɓe wadde coftal mumen hande jaɓani wadde coftal mumen e nder oɗon diwana to Égypte ko camion goto yani taw ko dimdunoɗo ko teddi no fewi kam yani féri goto gonnoɗo e lumbinde oɗon camion caggal noon kanko on jagorɗo nden kay kisal wo holliti féri o koko haɗano kala ko camion tedduɗo ngabbude hen kono on joom camion o ngabbinen ten kene foto wonde 24 neɗɗo ne hen gonno kene foto wonde yimɓe ɗiɗo mbasi pittal men yimɓe jeetato majji jaade ndiyam cuwataw yitede heddiɓe gawama ko ɓuuri hewde noon ko sukkaɓe to Tunisie couvre-feu kulal hirto lelo artirama e leydi ndi fadde jonti ɗiɗi gam teskede ñaw coronavirus koko ɓuuri ƴellitade kono nonne kadi moɓodiral koko haɗa e nder leydi ndi kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena